laawol gandal e needi olel tal musidɓe heeɗiɓe RFI fulfulde yo jammon e mon on jettama e heɗade taskara men lawol gandal e needi toɓɓere men nde yontere ina yewti e haɓade diplôme ji ɗi gona gonga bisimilla mon. Pulaar wi jangde ko famɗa suura heewa lammina kono jamanu hande o woodiɓe pamanigol konngol walla ni koɓe saliɓe ngol wasde famde nafoore ngol konngol saabi hande ina woodi ɓe janngani tarani keɓa diplôme ji ɓe jiɗa kadi ɗi diplôme ji ɗiɓe tarani dokkaɓe golle ɗe ɓe ngalana gandal e lewru goɓuru nde hitande to Nigeria jagorgal kalfinagal jangde haɗi nder leydi diplôme ji iwɗi tobbene Togo, Niger, Uganda e Kenya ngal jagorgal ina sikkiti wonde Nigeria naaɓe koɓe yiiliyiɓe diplôme ji fenande to ɗe leyɗe Nigeria ko yerutan leyɗe men kewɗe ɗi diplôme ji fenandi teska e fannuji kala ngam hebde ko laaɓi e toɓɓere men nde keɗoɗen yewtere hakkude Timi Ba e professeur Alpha Amadou Bano Bari ɗowo gandal jo jagorɗo jangde e needi Guinée kiɗɗo. Professeur Bano Bari mi salmini on. Min kadi mi salminima. E yiindi leydi Nigeria ko ɓooyani ɓen ɓe dartini gollitugol maɓɓe e Benin wondude e Togo sababe ɗum ko ɓayti seedantagu walla diplôme ji fenandeji iwri e ɗen leyɗe naati e nder leydi maɓɓe sen taskike nder ɗe leyɗe men Afrique ko honno o alhaali sifori leyɗe heewɗe no woodi hande hara diplôme ji fenandeji hino jonnede. Hino woodi hen fof kala ko satti heɓude kala ko metti heɓude kala ko tawata ma on tigi yangosi heɓa no woodi kalabanteɓe haɓɓitatoɓe heɓay hara ɓe rewali ka reweteɗon. Joni noon hande hara hino woodi feere gollirtende ngam andude o diplôme ɗo ko gongaji walla o diplôme ɗo ko fenandejo. Hino woodi piiji nanno gasa waɗede si tawi wanni joni ko leydi France jannguɗa hiɓe jogii site ji wano wiyeteɗo SIDOC système universitaire de documentation waɗoɓe thèse ɓen no jogii kadi site wiyeteɗo THESIS. Si tawi a nawi inde nden ton a tappi kala ko on tigi waɗi kala ko on tigi jangi si tawi ɗo ko jande towude yaltay andina ko honde tuma ɗum waɗa. Miɗo andi kadi wano Amérique du Nord wano Canada ɓay ɗon miɗo andi seeɗa. Sa yehi ka université a naɓi haysi ko ɗo wonɗa sa naɓi ka ɓe innata registraria ɗon ɓen ɗon no waawi tefude. Si a ndaari a naati kadi ka département hiɗa waawi henndade liste heɓɓe diplôme ɓen fof. Sa waɗi hitaande nden a waawa yiwde exactement ko honde tuma on tigi janngi ton ko honɗum o heɓi diplôme. Leyɗe Afrique ɗo no metti fii haa jooni ɓayi waɗaaka fof e nder machine ji ka tawata si a tappii tun a naati nder ton a waawa yiwde. Fannin ɗum waɗaaka tawata wiyeteɗo Mamadou no wawi wontude Boubacar wiyeteɗo Boubacar no wawi wontude Salim kala banteɓe heɓoto waɗayɓe ɗum fiino faala gaynude haajuma heɓugol golle haray ɓe andi ɓe janngana fiimo. E joni noon sen heddike e nder ɗe leyɗe men Afrique ko ɓurete hollede ko ɗe duɗe ɗe yowodira e laamu ko ɓeynata ko duɗe privé école privé université privé ko ɗen ɓura sappede e waɗugol o bone e ko kanje tun walla e nder université ji go kadi hara ko université ji laamuyankoji diplôme ji fenandeji no jonne hen. Ko gonga wiyen ko ton ɓura yi'ede haa joni kono wona ton tun ɗum woni min mi tefi seeɗa min naali buyi miɗo windi deftere nde yaltaali taw no woodi toon ko wiyete goonga fenande ko honɗum woni ɗum kaydiri ndin ko goonga siñuɗo on ko goonga kono siñanaɗon ko fenande ɗum ko ɓuri kon kaka duɗe état fottete no woodi noon ko wiyete fenande goonga fenande nden ko kaydiri ndin ko fenande kono tagaɗo waɗaɗo nder ton on ko goonga. Joni noon e yi awa o bone ɗo himo mawni ɓayti himo o yaaji ko honɗum o battinta. Joni si a yehi a soodoyi a yoɓi kaalisi a jonnama billet d'avion a wi hiɗa fokkiti sa yehi a ƴawi ka avion a landata ko pilote jon yo addane kaydiri mum ɗin anda simo wawi doginde ka a ƴaway tun jooɗoɗa si ɓe wi yo haɓɓu ceinture haɓɓa si tawi noon on o janngali ko janggete kon a andi haray a memminani hoorema pankare si tawi a yehi ka labtade hiiɗa nawni a tawi goɗɗo no jooɗi a landatako mo yo jonne kaydiji makko ɗin anda ko honɗum o jangi si tawi noon on o anda ko honɗum o jooɗani no woodi ko wawetake yeeyede no woodi ko wawetake yeenede
no woodi ko waawetaake waɗeede kala banta yagal ko gandal. Professeur Alpha Amadou Bano Bari mi yetti on sanne on jarama. Kadi mi yetti on. Keɗoɗen yiyande goto e heɗiyankoɓe taskaram men. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ko Lamin Billy Baby Morde Gambi. Hettiyankoɓe refi fulfulde ɓen fof kadi salminama. Ko ɗum wiyete crime intellectuel, ƴettugol darja mo andanɗa hoorema o handa e muɗum, jonna mo handa e muɗum, wattita ɗum ɗon e kaalisi. Haray ɗum no hulɓinani en ko ɗum waɗi si leyɗele men ɗen ɗo ala e yaade no ɗe foti yaarude noon, sabu wonali neɗɗo e place mo hani wonde on e gandal makko ngal e golle makko ɗen yerɓodirali, ɓe ƴetta ɓe anda ɓen ɓe jonna ɓe suko ɗum ɗon andi siko ka labtane ko ɓe wonoyta ñawdoɓe waroɓe yimɓe ɓen. Si tawi woni koka lekkolji ko ɓe woni e jannude paykoye koye hara paykoye koye ala e faamude ɗum jippina niveau gandal sukaɓe ɓen. Ka woni wosi koka bange jawle leydi ndin ko ɓe woni e wujjude jawle leydi ndin ñaama hara iɓe waɗa piiji fof hara jogiiɓe gandal ɓen gaynoɓe haaji ɓen no waɗa épilation ma hara no jooɗi no soomirani. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lamin Billy Baby a jarama, jokken heɗade yewtere men. E rogere men wattinide keɗoɗen Barka Ba gollowo to suudu Sénégal halfinadu kayitaji jibinande ema fammina en ko jagorgal kalfinengal jangde nder leydi ndi andini ko wonde ko ɓuri nogas nder temedere sukaɓe ina mbawi wasde wadde examen CFE sabu wasde jogade kayit jibinande. Barka Ba a jarama. Voilà, sono Habsatou ni ko no mbirɗa ni ko hunde situation oɗo ko duuɓi ma on duuɓi hitande fof o probléme artat ko addata probléme ko saabi probléme mo ko noon ko hunde heewde e waɗi hen holɓe en so jibinama mbattaki déclaré par ce que jinnaɓe ganda hunde ɗum déclaré walla ɓe dokkani ɗum fodde mum wadde hebde kayit juddu e waɗi hen ko waasi andude mi yi hen saaha jomum heɓata certificat d'accouchement on kayit keɓete hôpital o tan sikka ko hoɗum woni acte état civil o moftum ha examen yonta yaltina e waɗi hen ko ɓuuri hewde hen kadi leelat naade école so ha ndewi ko daara walla ndewi ko bañgol leela naade école so naade école yimɓe fof gandi certificat waɗi duuɓi keɓata wawde certificat so yonti nen mbi ha noon gustine oɗo duuɓi mum wawa wawde examen o wiye ala kayri to ko jomum ko usede o wadde examen e waɗi hen kadi noon ko funtaɓe funte woni jomum no yahat wormo kawruɗa wima aɗa walluma e kayit juddu wallata hay par ce que waɗi rappelé déclaration naissance pour cuulel so jibinama ɗon ha hirande ko gratuit hay mbuɗo weɓata so noon hay hirande ɓeydi noon pour mbawa heɓde kayit juddu il faut ndewa tribunal jippo ƴeeŋ ha tribunal hokkuma yamirore wonde yawre inscrire registre de naissance état civil ɗumen waɗi noon jomum ne garata tan wonmo kawruɗa no jallo goto wima aɗa fewnama jooɓa so jobdi woni tan fewni kayit o moƴƴata warata woto windema winde to winde ga wima kayit ma nani mais taw tan konkono woni ɗon on saaha woni ɗon kala no garɗa a heɓat kayit mais an ala registre yonta suba ko ara gara mbiya min mbiɗa jii kayit oɗo ko ni garda taweɗa so tumtimi tawa ala registre o mbiya min noon numéro am ko hefta walla numéro am ko ni walla numéro wona numéro am hefta meeɗa wonde registré ko waɗama kawri tan ɗon pennoɓe kayit wanɗami cachet mairie ɓe mbi dañi kayit chaque année oɗo cas waɗi présenté minen ministère de l'éducation nationale kañum ministère de collectivité territoriale à travers direction examen wonde direction agence nationale d'état civil no direction jokkodirtu min ballodiral woni noon min jokkodire e ministère de la justice pour webnana suhaɓe les violences foraines webnanoɓe kadi jogudi ndi on saaha suhaɓe fof mbaɗa reporté ɓe mbaddemi liste à travers les institutions d'académie mbaɗa liste élèves uji wonɓe citation wadde examen ɓe ngala kayitaji mbaɗa liste on saaha somin keeɓi liste o min jokkodire e ministère de la justice min jokkodire les maires les ministère la mbannaɓe des violences foraines so mbaɗi audience foraine kadi min ballaɓe e transcription so walama gayni goto fof wawi hebde kayit on noon ko collaboration jokkodiral ɗum ɗo mo mamin mbaɗata hakkude ministère de l'éducation nationale ministère de la justice et agence nationale d'état civil ɗum min kewno waddude mballa suhaɓe ha nawno kayitaji kew hitande fof no mbaɗata hikka noon kam waɗi situation exceptionnelle par ce que premier ministre hokki yamirore wonde yo gaccu suhaɓe mbaɗa examen ha gayna so gayni kadi mbaɗa régularité kayitaji ɗum noon vraiment ko hunde mamin jonni mamin jarni en hunde wonde fayida suhaɓe mballe examen hagguilaji jeeɗa so gayni on sahaɓe mballe dañi kayitaji ko ɗo yewtere men haaɗi en jetti Saliou Diawo karallo juɓɓinanɗo en nde yewtere janggen gongo jangguinen tigui haade Rafi Human binnago hoɗade en hay yontere arore so weeli joom baɗe bawɗe.